musibbe teddube heediibe rendaabe ngurdam yebo bene ayawo titon de tv en calmini kala mo tongode mo tongido woni debbo gorko bodejo balejo putto cewdo jol dabbo mawdo suka salmina wodo salmin cewel to weytoro hande kadi en garti e tongode men wande hande non garden koy sen goddo biitedo foulbe tv kala mo halidum hala yaroso yero sonon fa tabarakala en ji sorti mako odo batindido mo watindi wadde emission mako kanko gorko jontado jonado hore mum onon woni jibital mashallah be badi developpe ko heewi kadi ko heewi halama hen jangtaama hen handirten yamma kono non bodo sikki bandirabe musibbe teddube heedibe fulbe ne kee wiide ko yodi ala e daranam yero kala mo halidum hala jiddo bulagu yero kala mo halidum hala nebbagal yero kala mo halidum hala tigrigi ha joni humpito mum ko fewte mogo dum hay goto namdota ko dum kadi dum hay goto yeddata dum wadde non mo yeddi dum don tan fawon dum jewo wana ma hamnele mamudu dum non so tawi wonda yalti odi erango ko leñol ngol ala sago enen ne ballen mo wadde erango e der deñol ngol ne ballirten foute vision ne ballirten seduju goddi ne ballirten aussi ben be ganda awrama ko bibbe fulbe yibbe pulago wala ne ballirten ben be ganda awrama so tay memama e der pulago kanko no aussi ko hono non en gala ko o wala ko o wala ko oyto hay sino ne do hollitani en so tawi ke en fodbe wadde en badat tan ko pot en wadde ko te en namdaki hen hay retour go Diarabi ne wawi jihen dijudu no wawi mbaso ni jihen dijudu kono min ko fof fotayam sabu dum ko gite didi poté hore dum non mi wadirani video ji di mbadam mi sababu no wonde peut-être be ko sehilabam be ngona sehilabam no mbadirbi dum ko sababu ne leñul ngul ne tawno ko Allah jogor tutte be ko totabe dum non ko Allah jogor tutte be ko totar ko dum tan dum wadi non toujours so tawi yi neddo en jetti lawol ngul jettuda ngul ada yi aussi o mono wada hen golle pawidin o mono wada percé fodda ko nyaganade mo Allah na way wada et Allah na way wada hajuni atteindre objectif mo jogi o ne tawno so tawi o wadi dum tan ene gasa ane hore ma kedja hen en ji o yalti o wi wonde o don série mo ngandan da horma woni Diarabi mo jogori wadde dum ko gulet série fodde temedi di episode 200 episode o wi wonde o don série ko wodi ko namdi o hali hen wonde tournage mako e episode gadano o no e saison gadano o tournage mako e saison gadano o ene namdi dawal ngal ngandanda hore ma ko lewru e balde sappo e joyi so tawi famdi lewru e balde jeedidi dum koy saison gadano o wi non série odon mo jiton ene namdi galleji jeetati wana appartement ji jeetati galleji jeetati o wi série o namdi en der dum don min ne kedi min hore mi hul yara kam hol ko yidi wadde melona seri bole yidi wadde ay wa dum fo e yada non o hoybi dini kadi aussi rendo fulbe gede de parce que o do seri poddo ni hen wiide wonne ko sohli hen ko pour wawde fuddade tournage mako e kadi pour wawde wadde realiser o don seri o namdi hen ko moyen de 10 millions moins de 10 millions ko woni ko namdi don tan batten don imloto den moins de 10 millions ko woni ko série o namdi kadi e widemo te kadi modo gongini ko hali ko ne tawno neddo sa andi sa so tawi ha joni worbe gorko sappini mo worbe tan be jabaani firti ko be gandam wala ko be kolaaji mo non debba me silayamo nal wasudu bunal wi yalla harnu mal janna o wi so tawi gorko sappini mo worbe be jabaani firti ko be gandam wala be kolaaji mo kono min kam ko gandume makko ko so tawi o haali mbodo sikki do tolni e leñol ngol ele leñol ngol tolne makko do o ma hersa halde hen ko wodaani wiide mo wonde o do serie so tawi o wada ma realiser woni hankanti o zuwa mo o fewna ma haa pari yimbe na mbara consommer njejjitu serie ji goddi kedidi ngam ko yidi wadde hen ko ngam aussi ko yidi hollirde e der pine men ko yidi hollirde e der ngurne meji men ko yidi hollirde firti wonde ko so tawi serie o zo moni kala ma yi hen hore mum
aɗa andi ko ɗum welde e théâtre so findinani tindinani hirjinani heewi ko ɗaynude sabu ɗum ɗaccinde golle ma fof aɗa waɗa hen concentré kono a hawcata hen haydara ɗum ala sens ɗum noon ko ɗum tagimo wiide wonde so tawi wonde hunde nde ene zuwa ma yimɓe ji hen koye men woodi noon ko waɗi expliqué ne wonde ɗum ne ma yiye hen naafi gagal en e gueɗe goɗɗe fof ma jiye hen te eɗen gandi ɗum ko hunde wurande koye nder men woni koye nder koye nder men wooti guila dawa dawi guila ɗo wonno sunde ha woni weñje ɗum eɗen gandi ɗum ɗon wadde noon so tawi yero jofinima en ndeɗon jofande enen fof eɗen poti darde ndeɗon jofande ƴewen so tawi eɗen mbawi fewjude ne peƴƴirɗen kiɗen lekki ne tawno so tawi en peƴƴiki ma en daña makke kuɓɓe kono kadi ma en daña makke kutorɗe ɗum noon bandiraɓe musidɓe arti ha e moon ene wayno numéro makko wive mo gandanɗama walla orange mone mo gandanɗa hoore ma mo jogui o inana ɗon ma wodɗon affiché aussi jiyon walla numéro baɗɗo ɗon affiché woni hoore mum jiyon kala e moon jiɗɗo wadde hen hunde ene jogui hunde ene hattani bisimilla mum ko ɓuuri yawde e yaccade o wi wonde ko so tawi wonde woodi ko heeɓi omo andi ɗum ɗon wawi wadde no département fuɗɗoto tournage joni noon tournage Diarabi heddi koye juuɗe fulɓe ɗum noon fulɓe mbaɗe feere dillon so tawi ala ko heddi so wona wonti wonde jomumen darima pour yidde wadde kaali gulli nanama e nder oɗon tuma ene wiyatano wonde holno jomumen ballirte kolli lawol ɗo fotata wawde wallirede ɗum noon bisimilla moon ne tawno so tawi full tv ɓamtima ko pulago ɓamti fouta vision so ɓamtima ko pulago ɓamti pindi so ɓamtima ko pulago ɓamti titonde so ɓamtima ko pulago ɓamti ppm tv so ɓamtima ko pulago ɓamti fulɓe production so ɓamtima ko fulaɓe ɓamti eywa e goɗɗi e goɗɗi e goɗɗi ɗi jiida e ɗin ne tawnomo limti juuma kala hen momi limani ko kañum gaddi mi limde ɗum waɗi noon so tawi gueɗe ɗe mbayi hono ni hen cifirima hono ni hen tan alay saago enen ne jalten kaalen mbaɗen erango gam yidde sembinde jomumen e gon erango ngo mbaɗi gam janggo e jaam min Didier Dou e hooram mboɗo wawi sohloyde rende fuɗɗugo par rapport e nder ɗiɗon fannuji ne tawno kala joom bitigue walla bomo jiiɗa sa udiri ɓerde ko magasin tawata to ɗum eɗen gandi ɗum ɗon hunde foof noon kono foda nde ko ndo wonno laatoto haadi noon Allah ene foodi kamɓe e ɓene e ngal ɗon jaɓɓal enen en cuwata wonde e ngal ɗon jaɓɓal alay saago balliden ɓe e ngal ɗon jaɓɓal ene gasa janggo e jaam enen ne cohlen ɓe ne tawno aduna ko noon tan hande neɗɗo sohlatema cohlita ɗum e sohla mum o janggo e jaam sa sohli ɗum kañumne ene wawa sohliddema e sohla mo cohluɗa o ne tawno kala ma andane mbaɗata ɗum koko waɗatma ko tagui noon fulɓe kewiide ɗum noon banna men tedduɓe musibɓam horsuɓe Diarabi ko Diarabi moon oɗon jiɗi jarlibede e Diarabi mbaɗe hen juuɗe moon so tawi on mbaɗi hen juuɗe moon tan ko dahamma moon wontata haadi noon ko dahamma moon jiɗɗon wonta dahamma leñol ngol jiɗɗon wonta janggo e jaam mboɗa andi ko ɓulni o windi ko o windi ɗum ko ɓooyi guila jeewo suwataw wadde wadde noon jeewo ko udditirde tan wonno haadi jeewo ko udditirde andi so tawi aɗa ñamoɗo jooɗi aɗa faadi ko gandanɗa hoore ma woni ko ene guertoɗe walla aɗa faadi ko ene panaf aɗa hokke salade seeɗa waɗe hen binégare haya ko nandi hen e nder oɗon tuma mbiyaɗa wonde ya udditir reedu ndu ɗum noon jeewo ko ɗum ɗon ko salade o gonɗo e binégare ko ɗum woni koɓe udditirta reedu ndu e nder oɗon fannu o wiya wonde yo a o rokki on jeewo yo on udditir reedu ndu hol noon ko woni pala jogorɗo ñamede o pala mo gandanɗa ɗuma sa jiimi hen haadema ñamde Allah e mum welde hunuko ma buyat woni Diarabi Diarabi noon ari yo ardu jaam haadi Diarabi ari noon enen kala en ƴewat ne Diarabi yettori jaɓɓoɗon ɗum no poɗɗon jaɓɓorade ɗum ni beele eɗen jarli be e Diarabi ɗum noon eɗen mbiya tan waɓe ne yeroso en ni yo Allah hebbini ɗumen e nder leñol ngol nde tawno so Allah hebbiniɓe e nder leñol ngol tan ina gasa ko mbiyateno ɗen en ɓuramo ko gueno rokka en fartangue wawde heftade hay sinno so tawi en dattaki ɗum woni gueɗal ngal wadde noon so tawi rendo daɗama abborto ko gandal e golle kamɓe noon haade ɓe janggui Allah rokkiɓe humpito eɓene mbinda eɓe mbindana leñol ngol
e ben gadda eden naftoro dum wadi non ko dum woni ko soyno no dum woni ko yida ko heddi ko non hala kewka gollata golle golle ko kanyum golloro hala dum non yoyibe be ngussu ngunyu ngunyu o mbadda juude e faandu njidondira njagondira njokondira ngittondira kumpa ne tawno so himbe njidi golle tan ko fasirabe mbaawo gollate golle de njubbu njumta moni kala heba hen mbodo nyaagi geno kala gondo e der leñol ngol o mo jogi faandare yidde hebde hunde e der leñol ngol o mo jogi faandare bamtude leñol ngol o mo jogi faandare yidde yiyede e yidde tinede e yidde leñol ngol yidamo yo geno rokkumo dum kono kala jogi do faandare nawrude leñol ngol cangal jogi do faandare nawrude goto e hohobe leñol ngol cangal wota geno rokkumo sagomo ne tawno ko leñol ngol bendi en ko leñol ngol jidden ko leñol ngel tigirga joni wanani en do dum non so tawi yimbe dendi faandare poti ko reddude eppo so dendi eppo tan so berde de denti ngodi gor kala ko ummani gena wala dum lato ci banda men teddube so ko tar hayno do jarro do jafo so ko yibbe en gando ko gena goto mo senare wadañ bado wona wela ene welda ene werila te watta so na budal jembade abone der full tv badon partager badon abone badon like dacionen commentateur djumon badon abone kadi e der titonde